Assalamu alaikum docteur Diallo a salminama a juurama kadi aussi renndo gone ɗon ɗo ma joyi jo fof surtout aussi wonɓe nder sengoji YouTube. Docteur woni woodi ñaw goto tampinɗo yimɓeɓe surtout aussi mawɓe wiyete ko prostate. wiyete ko prostate oɗon ñaw emin jiiɗi andude wonde holko addata mo kadi aussi so tawi wonde o ari hol maale majjum o waɗata e neɗɗo o. prostate ko ñaw mo ganduɗa debbo heɓata ɗum par ce que debbo ala ɗum jogi ɗum ko gorko. Prostate heɓata gorko ko gorko jaaroyi duuɓi 45. sa heeɓi duuɓi 45 tan ya waɗe échographie pelvienne ƴeewa so tawi a ala prostate. jahata ko urologue waɗatma échographie ƴeewatma sa ala prostate. heewi adorade ko wiyete hypertrophie bénigne de la prostate. woden noon almuɓe walla liggortoɓe jonde juunde. somi wi almuɗo woni birdowo so taare ngari muɗum wiya ne jagga taare nde ha gayna adadu muɗum force jagga taare. sa ɓooyi force jaggude taare sa renaki prostate ma yawat arde. walla leloɗa ɗani ɓuuƴeɗa taare ngama taaroyade ɗum sa oppiri noon prostate ma yawat arde. ñaw prostate o yawat heɓde. prostate waɗi ko façon ngaji mais mboɗo ñaago taw bandiraɓe ɓe goppa gacce. ñaw gacce ala hen. enen halpulaar eɗen keewi gacce, eɗen keewi kersa. hay dañi hen infection suuɗat wiya ma sama taw yara e docteur. sa heewi bone a waɗi noon ñamokinima hemma heɓa debbo ma cafoɗa mbasa safrude debbo ma. sa safrima safrani debbo ma kam fitti ka safraki ko wayno infection ni. par ce que infection ko IST walla MST ko maladie sexuellement transmissible. sa safra infection debbo ma safraki kamɓe lelɗa mum a ƴettini infection par ce que kam baɗɗe makko infection walla kanko wannano infection. sa jogimi rewɓe tato a safra rewɓe ma tato cafro. sa jogimi rewɓe nayo a safra rewɓe ma nayo fof cafro. sa jogimi rewɓe ɗiɗi a safra rewɓe ma ɗiɗi fof cafro. sa jogimi debbo goto a safra debbo ma goto safro. infection gandeta dañi ɗum ko taare ma wula olɗa walla so taarode muusa ɗum ko infection. walla jiiya awra ma ne ngata walla jiiya awra ma ne muusa. so ɓooye ma ɗi jiyata ko nak les woɗɗi ɗo no muusa. ɗum so ɓooye ma ko cancer wontata. yawde cafroyɗa ɗum ɓuuri e maade. min sa ari mi ɓortata tuuma ma mi mematama nde wiyam infection ɗum data jaɓa 50 mille ma cafroyɗa. sa jogui debbo jaɓana debbo ma 50 mille safro nden safaro. premiére semaine o on ndendata nder ɗum walla boog on lelnata ko par ce que premiére semaine o ñaw o yaltat bactérie ji jaltat donc firti a deeƴat wata wawa nattinde debbo ma bactérie ji walla kanko waɗema bactérie ji ɓurtuɗi caltinina awra ma. ɗum ko affaire infection. mais mi arti e prostate toujours wiide mawɓe men ɓe ayi soɗon teski nden wiyete ko ceerno kaari yehi France safroyade, ceerno kaari yehi Amérique safroyade, haydara prostate tan ɓe cafoytono par ce que ɓe kersat ɗo henno docteur en men ɓe ɓayde koɓe hilifaɓe ɓurto tubaji maɓɓe. so tawi ko Wourossogui en walla hôpital uji régional ji meɗen ɗi Fouta ko cuuɗi tan somi woni tan ɓorta tummade mbaɗatma sonde walla ɓe cafuma ɗum mawɗo walla nonaɗo jaɓata ɗum. a wawa wonde halif aduna fof nanma tina hoorema Sénégal tinma jahare ɓurtoya tuuma e ligguey dunde jagga kaye ma. ɗum halpulaar ala ɗum culture ala ngal cuusal. ene heewi gacce. joni min sa ariyam prostate mi memata mi ɓorta tuuma ma a yoɓat tan ujunnaje ma sappo cafroyɗa e nder jonte tati cella. prostate waɗi ko façon ngaji jeeɗiɗi. e waɗi prostate goto waɗi ko kaaƴe walla
élément ji tan poɗɗon e nder on mi wawa safu ɗum on sa dañi ɗum jarako mbaɗa opération noon yaha mbaɗa opération laser taw wonata seeke mais taw laser opéré on mi wawa ɗum woni prostate mbaɗɗo kaaƴano e waɗi prostate mo ganduɗa ko uure waɗi docteur ɗen kewi ɗum cancer on ɗo safu ɗum ko lebbi 3 ha 4 cabta ɗum lewru foof ujunere sappo walla wima traitement ji 3 walla 4 ƴettata traitement foof ujunere sappo e waɗi prostate mo ganduɗa musat on kadi ko traitement ujunere sappo jonte tati cella e waɗi prostate c'est à dire musat woni sattaro musat gandata noon aɗa jogui prostate oɗo mbaɗɗo uuro ko jiyani aɗa soofa e ƴiƴam hen saaji aɗa wawi jogade noon prostate mbaɗɗo uure jogaɗa kadi prostate musowo woni ɗiɗɗi foof ɗum ko 100 000 jogata par ce que prostate hen foof ko 50 000 e waɗi prostate mo ganduɗa mi wima kaaƴe mi wima mbaɗɗo uure mi wima musowo mi wima gulowo ganduɗa prostate o wuulat nder aorto wuula saɗa soofa wuula on kadi ujunere sappo sawrete e waɗi prostate ganduɗa ko ɓuuɗɗo ɗum woni hypertrophie bénile prostate volume normal mo ponnoɗa jogade entre 14 cc o jaaha ha daña 37 walla 80 walla 90 walla 100 et quelque on ko prostate mbaɗɗo ñeewi woni ɓuuɗɗo on kadi safa ujunere sappo sawrete on ni joni adi on ene foti adade hebde woni prostate mo ganduɗa tarata no fewi jarmal ɗum wallaɓe laabi jeeɗo sa waɗi fuuta no wayi laabi fuuta tan o yiide ni kala guimmoto laabi yiyande prostate gati sa ari Dakar gal sa renaki tawi laabi ɗiɗi guimmotoɗa foof sa ari Dakar laabi jeegom guimmotoɗa walla laabi sappo a faami te sa soofi jooni a yiɗat kadi soofede ɗum e waɗi prostate mo ganduɗa ko lobbiɗo sa taaro ene heddo waɗat tiju ɗum dara quoi tarɗa seeɗa heddo tarɗa seeɗa darɗa tan ene yaltiri seeɗa o wiyete ko prostate mo tiju on wiyete sévère saftere joni prostate o goƴi hen gore wawa safa ɗum jeegom ɗum wawa safa kono taw mo cafta hen ko ujunere sappo neɗɗo noon ne wawi dañde prostate goto e ujunere sappo salle jonte tati a wawi dañde prostate uji ɗiɗi jogata ko 100 000 par prostate fof ujunere sappo cella e jonte tati e waɗi jogata prostate uji tati on ɗen jogata ko 150 000 cella e jonte tati mais attention prostate so waɗi uure hankkadi on ko laabi 3 ha laabi 4 a wawi sallude jonte tati par ce que tubaɓe ɗum ko cancer mbiyata ɗum a faami cancer de la prostate ɗum noon waɗi heewɓe no fewi te yoɓe jettu Allah kala ko barkini immorowo e Haalpulaar min ɓiiɓe Haalpulaar o ko o min safrata prostate taw mi memanima taw a waɗani sonde taw a yarani kadox 4 sa wowi kadox 4 o sa renaki ko à vie ñettama ɗum ɗo kadi sonde sa waɗama ko poɗɗe sonde o sa waɗama ɗum goto sa renaki hande ɓinguirɗama aƴima te kala nde ɓe oppirma walla ɓe memma kamɓe tubakoɓe ko moccinaɗo gonta min mi safrete mbimami no mbimami mi memra tubma te ko yawi cafratmami prostate ene addana neɗɗo wadde naax yawde yejjidde ene adda hay cagdere aɗa e sikkude hay babiraɗo hagam walla hoore yeehi taw ko prostate woni ɗon mi arta hen noon kala suuhu yo yewtide bamum kala suuhu yo yewtide bamum wiya baaba par ce que ñaw bawɗe o e jawɗo warde teɓe kersat enen ko aada men enen en kersat no fewi y a beaucoup de sujets ils sont tabous wiya baaba kala gorko keɗɗo joyi 45 surtout ene resi ko dañata prostate tinno baboyam so tarɗe puɗɗima a fuɗɗima immade jamma laabi ɗiɗi laabi tati haalnam so haalnimi ƴetta ujunere sappo gara ɗo henna ha sa addanimo walla nela ɗo henna e ujunere sappo ƴettanamo lekki prostate o yara o sella ceerno ma tawi ko an woni bokka neeg makko tinno woodi herso sa yi ceerno taare mum keewi walla ene umna wi ceerno mbo jogui to mbawmi nawdama ha so ceerno arani ƴetta ujunaji ma sappo gara mais noon saɗa ara yata waɗa andi hol prostate mo wondi par ce que sa yettimo ɗum miijotoma mbiyatmami ko holno tarde mbaye makko o wi mo jamma no fewi walla tarde ne nguli walla tarde ne muusi walla tarde uddoto walla tarde wul walla ɗum fof mi namdir ɗum donc yimɓe yo gandu Allah newnaniɓe fof yoɓe gar ɓe cafro prostate hersinaki sa wawi immade Fouta aɗa ara Dakar
saɗa jogiiɗo neɗɗo nelɗum arana lekki ma woto wiyam noon ala bandiraɗo fof ɗum tan gañmi ala bandiraɗo Dakar ɗum tan gañmi nande mais ala monelmi Dakar ka jasɗo walla bandiraɗo ma ko jasɓe kala fuutanke mbimami wi ala jaatega Dakar jasɗo nani walla ko bandiraɓo mum jaasi aɗa won ɗum soit ko bandiraɓe ma wonɓe gawaɓe nan ne jogui galleji ko jasɓe jiiɗa hebde wadde recevoir bandu men wo ila an ko jikku bonɗo joguiɗa awa yaada e nokku ka mawkiniɗo ala mbaɗa wonde kono ɗo kay Sénégal Fouta biwo mbimi goto fof jogui bandum nan Dakar walla ala mi ala Dakar mo koolima an woni mo holnaki Dakar fof fotiri ala mo kolɗa nela ɗum ujunere sappo ƴettama leɗɗe il faut goppen wasde hoolade yimɓe neɗɗo ko kañum holto hoore mum wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe ko noon tigui rigui on nani ɗum ɗon jigotomo namdade